assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on beltanama no fewi bisimilla mon kadi e yewtere men nde ganduɗa ko fait divers kewɗen waɗande bandiraɓe e kala saaha en jetti jomiraɗo joom bawɗo mbaɗowo ko weela waɗa no welira en jettimo no fewi addude en hande kadi huccidirde e bandiraɓe. fait divers men hande puɗɗortoɗen ko toon to Ziguinchor. To Ziguinchor noon ko suko gorko goto mo ganduɗa kay ko Jakarta man noɓe kewi noddirde ɗum ko donnowo Jakarta notortoɗo Mamadou Camara noon yarata koye duuɓi 26 ko kanko tigui bani ko debbo o tuumi e ko ganduɗa kay woni viol. Kanko noon Mamadou o tumira ko yandemo e baadi ko mo ganduɗa kay yarata koye duuɓi 13 e nder hen noon kanko baniraɗo debbo o tini kabaru o ko caggal nde ɓi ko jooɗi ko dumunnaji sellani o nawi ɗum toon to hôpital médecin o habrimo wonde ɓiɗɗo o koko sowi ko ɗum saabi kay kanko Emma Camara noon kankone ko noon yummiraɗo debbo ɓe cowiri inde mum nden de o andi oɗon alhaali caggal ɗum ɗon noon o nawi haala ka toon to police gam portude plainte omo ganduɗa ko bani ko gorko o notortoɗo Mamadou Camara no mbiruɗen ni jongnowo o moto Jakarta nde o porti plainte wonde kanko Mamadou Camara ko kanko tigui yani e ɓi o waɗi ɗum reedu e nder hen noon kanko Mamadou Camara walla mbiyen kanko suku debbo o caggal nde police aɓe ɓe kettimo mbaɗimo auditionné o haali haala ka ha laaɓi o andini wonde ko kawmakko tigui waɗimo reedu ndu nde wonno ko kawiraɗo o yana makko e nder hen noon ɓe mbimo ko tagui o haalano ɗum guila ɓooyi o holliɓe wonde ko kawiraɗo o hulɓinnomo wimo wonde so tawi haala ka yalti ma yooɓ o fittandu makko e nder hen noon kanko kawiraɗo o nodda gam namdede alhaali o o yeddi ɗum ha laaɓi ko fawa e dow makko ko o wi wonde wona kanko nde yeehi kadi ha ɓooyi o holli wonde o waɗi affirmé wonde mo wonde e cuhlel ngel o yettidima e cuhlel ngel walla mbiyen o yettima e cuhlel ngel kono noon alhaali reedu ndu wona kanko kadi o forsani cuhlel ngel hay saaha goto. fait divers men dewɗo heno noon ko toon to Kolda ha joni to Kolda noon ko hunde yurminide kewi toon nde wonno ko suko debbo goto arno vacances ene ummi toon to leydi France notortoɗo Aminata Touré ɓurɗo lollirde Meta kanko Aminata Touré noon mo ganduɗa no mbiruɗen ni o arno ko vacances ɗo e leydi Sénégal o ummi ko toon to leydi France nde o arno vacances nde noon koto Mbour o woni kono noon nde ummi Mbour gam yaade toon to Kolda e wuuro witengo Sané Mbamba Touré noon o yano toon ko gam waɗoyde récupéré walla ƴeftoyde ɓiiho gonnoɗo toon o adda ɗum toon to Mbour ɓe mbawa wondude toon e vacances mo jogorno wadde ɗo e nder Sénégal e nder hen noon tawa tigui ko ɗon fittandu makko yooɓa toon to saraji Kolda woɗɗani tigui wuuro ngo mbiɗen ɗo joni ngo yahatno gam ƴeftoyde ɓiihu debbo ɓe tawi noon vraiment ko baraɗo e nder hen noon kamɓe gendarmerie en ɓe e enquête aji mabɓe ɗiɓe mbaɗi ɓe tawi wonde kanko debbo o ɓe tawi makko ƴukkande laaɓi nde wonno ɓe tawi tigui kadi haade makko ƴukkede laaɓi hi ko piyaɗo ha muusi e nder hen noon ɗiɗon haalullaji gaari riwtude e rimoraji walla mbiyen nantiji kaletenoɗi wonde tawama ko kirsaɗo walla sara to goskiki tawaɗo hono ko ganduɗa kay woni huuɗo ɗaynanko ko woɗɗani ɗon ɗum foof e wade noon ɓe ganduɗa ko gendarmerie en ɓe diwti ɗiɗon haalullaji no hanniri ni hollitama noon losko ngo nene jokki beele ɓe ganda exactement holno ɗum yaari kono kamɓe kadi ɓe ganduɗa ko gendarme ɓe gandini en aɓene e lawol poccugol gam yitude e baɗɗo walla waɗɓe oɗon alhaali. sen gummima toon to Kolda en dewanna toon to Kaffrine ha joni koye nder fait divers uji men gonɗen to Kaffrine to noon e aset jawtuɗo to nokku biyeteɗo Alias tawete koye nder falde Koungheul e nder hen noon ko luumo wonno toon oɗon luumo noon wonko kewno toon ko ganduɗa kay bandiraɓe foof nana jarda ɗum atay ɗum ko ganduɗa ko debbo goto wonduno e joom galle mum
en jahanno e nder luumo he mataw garno ko sodde nde ɓe birti won e gendarme darinoɓe ɗon hen gendarme goto noon fuɓɓi caggal suhu debbo nden noon kanko gorko o huccite gendarme ɓe o habriɓe wonde vraiment ko mbaɗɗa ɗo henne ko yoɗani a fotani wadde ɗum par ce que oɗo ko debbo jananɗo ko debbo desaɗo a fotani o wirtoma mbiya aɗa foɓɓo caggal makko yimɓe jaafo kadi e konngol ngol nde wonno ko noon alhaali o lelori e nder hen noon gendarme ɓe mettini jaggui kanko gorko o nde gorko o noon ko tuloyiɗo nde tuli nde noon ɓe mbaɗe makko ko gandanɗa hoorema woni ceenuji tati e nder ceenuji tati ɗi noon ɓe nawimo haw yetti haade makko yettade ceenuji ɗiɗi taaƴi hen nde ɓe jettidimo noon to commissariat to kamɓe e gendarme ɓe teski wonde won fetel mabɓe moɓe goppi toon nde ɓe dutti ha ɓe gaddoye nde kanko gorko o noon o heeɓi kadi taƴde ceen keddiɗo o ɓocciti o dogi o yeehi to dogi o yeehi ɓe garti ɓe tawi o yeehi ɓe mettini hen nden noon ɓe duttini joom suudu makko o nde ɓe ƴefti joom suudu o noon hollitama wonde vraiment ɓe mbaɗe paye mum lefte mettuɗe no fewi ɓe e ballal o mo ganduɗa woni abouka noon ko goto e nder famille he jeeya o andini min wonde lefte ɗe muusi ha ni ɓe hollini kadi wonde ɓe jaɓɓi ha e dande he kono noon guila altine ha ɓe jaggimo noon ha altine guila caggal ɗum noon nde ɓe keeɓi kanko suka debbo nde ɓe keeɓi addudemo ɗo e lamorgo ngo Dakar to hôpital CTO mo Grand Yoff e guila nden ha faade joni noon kanko abouka ha joni o holliti aɓene e ƴewde certificat médical ngam portude plainte walla nawde haalaka e lawol. fait divers men battiniɗo ñalawma hannde o ko ɗo e lamorgo ngo Dakar garteten caggal nde gummiɗen toon to Kaffrine koye leegal biyetegal Darou Salam 1 mo ganduɗa kay enen foof eɗen gandi ɗiɗo dumunnaji foof toɓoji kewɗi tellima e nder leydi ndi ha tenti ɗo e lamorgo ngo Dakar ha saabi vraiment galleji kewɗi nanni ndiyam e nder hen noon koye oɗon foof koye on fannu walla mbiyen koye kan gonka mo ganduɗa ko notorto ko Sadia Diatta jaarowo e duuɓi 36 ina wonde Noha Diatta jaarowo e duuɓi 31 ko kamɓe tigui kay keeɓi wasde pittali mabɓe taw kay ɓe gonno koye horsude suudu mabɓe ene nanno ndiyam no fewi e nder hen noon waɗi coup circuit courant o e ndiyam ɗam jillodiri ko hen tigui ɓe maasa toɓe maasa ɗo ɗon e ɗon ɓe keeɓi wasorde pittali mabɓe hayso tawi laamu ngu eɗe balɗe foof nene e kirjinoji ngam no yimɓeɓe ndentoro to korsata ndiyameje ɗo walla diƴƴe ɗo yoɓe battu haqqille no fewi e courant ji ɗi nde wonno so courant e ndiyam so jillodiri e addata tan ko musibbaji hono ko hefti ɓe ganduɗa ko yetto Diatta en e nder hen noon kadi eɗen ciftonor bandiraɓe won cuho goɗɗo kadi mo ganduɗa e yontere ɓennunon nde heeɓino jarannoɗo e duuɓi 4 heeɓino tigui e wasorde fittan mum o notortono ko Pape Gueye ɗum ko caggal kay nde masano e courant ɗum nene kadi o wino komo ngabba tigui e mire goto ɗum ko ñande mardi ɓennuɗo o e nder hen noon ɓe kolliti ko câble goto mo ganduɗa ko câble courant mo Sénélec masimo ɗum ko sanga tigui nde o wiyanno omo ngabba e mire ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum woni ko aranno en hannde e yewtere men fait divers en jetti en jaariɓe ɓe ganduɗa kay enen duusene yewtere nde e kala saaha ha tenti e waɗoɓe commentaire ɓe eɗen calminaɓe goto foof inde mum e yettode mum en jii commentaire uji en beltanimaɓe no fewi ɗum noon kadi en beltanonto o mo ganduɗa woni Ibrahima Thiombane ko kanko woni to caméra to karalagal towgal to ko Ali Fall bandiraɓe musidɓe tedduɓe eɗen kokkodira rendez-vous yontere fande so hawre weele ɗam